en jetti Gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule nelaɗo makko ɓurɗo ɓurnaɗo ɓurɗo kala ko ɓuri mo ɓurɗo ɓurni kala ko ɓuri nelaɗo men nulaɗo emen yettini haydara mankinani nulaɗo mo jamiriɗen yen juul e kala saaha buudal yurmede so feri feeñi e nde windere moni foof ɗuwo e ngal buudal yurmede ɗuwo e yurmede ngal buudal yurmede jaado waɗa ɓatake beele moni foof comtuɗo o ɓatake comiɗo e buudal yurmede ene wawa naftorade musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal rendo fulɓe jaam waale moon ɓatake buudal yurmede talata 26 lewru mboy hitande ujunnaje 2018 ɓatake men hande eɗen jara to banggue hirjino noon to banggue jangde e to banggue heblo wan noon heewi to neɗɗo jangi tawa heblaki heewi to neɗɗo jangi tawa heblaka kono musidɓe tedduɓe ene saaɗi so neɗɗo heblo tawa janggani ndeke on paami jiɗɗen haalde hande hirjinde hande koko fate heblo ko fate jangde tawa ko jangde yaadunde e heblo saabu heewi to jiiɗen sagata gorko kuñiɗo gila birbinna ha bagara kuñiɗo 60 hizib walla mbiyen deftere qur'ana nde pop omo lowi e hoore makko omo huñide omo wawi dursitande de tawa o anda kode firti o anda hen haydara ko firti haydara hen ala ko wawi hutorade musibam tedduɓe heewi to jiiɗen sagata gorko bawɗo jangude françaire bawɗo jangude anglais kala ko winda omo wawi jangude kala deftere o heewi omo wawi jangude tawi omo wawi firtude bindi ɗi foof kono tawa o anda ko suuɗi caggal bindi ko wasde heblede musidɓe tedduɓe keblen sukaɓe men e jangde moƴƴere janguinen sukaɓe men ɗemɗe men neɗɗo wawa ɓamtade gaga ɗemgal mum ɗemgal wayi e neɗɗo kono koyɗe wayi e jomum ni nde won noon heewi to neɗɗo walla darade o dari e koyɗe makko o ƴetti junggo makko o fawe wala bo neɗɗo walla neɗɗo ƴetti junggo mum sordi less walla bo makko less nafki makko ene ɓaggimo ene walla mo no yaari tawa koye dow koyɗe makko o dari musidɓe tedduɓe ɗum firti jiɗɗen haalde neɗɗo ɗemgal kala ngal wawi jangude ya taw omo jangi ɗemgal makko ya taw omo wawi haalde ɗemgal makko omo wawi windude ɗemgal makko tawa dendagal e ɗemɗe goɗɗe ɗe o jangi omo wawi firtude ɗum e ɗemgal makko musidɓe tedduɓe o winda ɗum o wanjito ɗum e ɗemgal makko beela o wawa ɓeydude famde o nafta kadi dendagal leñol makko e bandiraɓe makko ɓe dañani fartange jangude tubankore walla anglais walla arabie musidɓe tedduɓe keblen sukaɓe men eɗen jogui jawdi daridi ko yettude Allah eɗen jogui leydi walode jeeri ko yettude Allah keblen sukaɓe men ko fate leydi keblen sukaɓe men ko fate jawdi
nde wan noon ko ɗe gueɗe ɗiɗi jogui aduna o ko leydi woni ndema, jogui aduna o ko jawdi daridi woni l'élevage musidɓe tedduɓe. kala leydi jiiɗa dowli, leydi jiiɗa ɓamti ɗeɗo leyɗele ɓamtiɗe ko ndema e gaynaka. nden noon so wiyama ndema e gaynaka e leyɗele men deke en gandi ko enen tigui jofano ha tengti hoɗɓe lappol palol dande maayo. musidɓe tedduɓe, keblen sukaɓe men saabu heewi ko joguiɗen doctorat, joguiɗen des ingénieurs. so tawi maji men ene waɗi tawi maji men ne mbaɗi kuɓɓam, woni ndelam kuɓɓam, ma tubakoɓe e arabeɓe nodduye. so tawi leydi men ene waɗi kaaƴe, leydi men ene waɗi kaaƴe kanŋe woni or. so tawi ne waɗi gaz, ma tubakoɓe gara mbiyeɗo so asama holko dañeteɗo. musidɓe tedduɓe, hayso woydune ase ko ma tubakoɓe maraneɓe e olluɓe ko kañumen keewi adduyede mbiyeɗo ko ndiyam belɗam walla ɗo ndiyam welani. heewi ko gasɗen boyli men ha métre uji 10 tawa woyno ndu ko ndiyam kaɗɗam yarata ko, tawa so tawi ko kamɓe eɓe mbawno ƴewde leydi ndi ɓe mbiyeɗo so asama ko ndiyam kaɗɗam hoto gase. musidɓe tedduɓe, en gandi en keblaka. keblen sukaɓe men nde won noon kadi aduna nanɗo ara, walla ni mbiyen aduna ari ko jangde, ko gandal, ko heblo natti ko wiyete bras long, natti kaari walla ɓi kaari, natti o ko miñam walla o ko baɗam. hande a janggat jogoɗa diplôme aji moƴƴi, jogoɗa heblo moƴƴo, mbawa hebde golle moƴƴe. musidɓe tedduɓe, hayso laamu ƴettanima, société ji privé ji ne goodi, banque uji privé ji ne goodi, usine aji privé ji ne goodi, ene ƴeewa joguiɓe diplôme aji moƴƴi, joguiɓe heblo moƴƴo. keblen sukaɓe men, janggen sukaɓe men fegde moƴƴere. musidɓe tedduɓe, eɗen jetti eɓɓore witende heblo sukaɓe Afrique. heblo sukaɓe Afrique noon ko miijo ƴettango e weeyo, tawa ko ɓiɓɓe fulɓe dariɓe dadiɓe, ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe haɓade basal, ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe riwtude caɗele ngollo leñol dari. ko kamɓe tigui coosi ngoɗo miijo, tawa ko miijo heblo sukaɓe Afrique. miijo heblo sukaɓe Afrique ko yidde wadde école aji e nder leyɗele men, nde leydi Mauritanie, leydi Sénégal, leydi Mali, leydi Gambie e dendagal leyɗele men. kebben hen école aji ngarɗuɗi, ndumben hen sukaɓe men gila ko sukaɓe tokosɓe, ɓe jangdine hen jangde moƴƴere, ɓe keble hen heblo, ɓe keble hen mecce. tawa almuɓe Qur'ana ne jangguine hen, eɓe jangguine hen ɗemgal pular ngal, eɓe jangguine hen ɗemgal tubankore, eɓe jangguine hen kadi meccal. tawa e mabɓe gaynuɗo foof walla e mabɓe ɓarɗo foof ene yaadine meccal mum. nde won noon joom meccal kala so wawi woni ene wawi gollade. musidɓe tedduɓe, en jii hande e nder guure men jamma ñalawma eɗen maaha étage uji, ko ɓuuri hen hewde ko hoɓɓe garata ne mahana en, taw ko leƴƴi goɗɗi. eɗen mbaɗa karoje, ko ɓuuri hen hewde ko leƴƴi goɗɗi garata mbaɗa karoje. eɗen jogui guese, tawa gaddaten ko ingénieur uji, ko leƴƴi goɗɗi gaddaten. saaha walla aroɓe pikkirde nayyi men, woni wadde vacciné nayyi men, ene mbaɗa pikkiraji ko leƴƴi goɗɗi. en ganda pikkiraji ɗi mbaɗata e nawyiɓe nambiri men. keblen sukaɓe men, taw ko kamɓe golloto e nokkuji men, ko kamɓe mbaɗata e galleji men. koppereje joɓeteɗe, kalisaji joɓeteɗi, tawa koye mabɓe artata. musidɓe tedduɓe, ko ɗum woni miijo heblo sukaɓe Afrique. miijo heblo sukaɓe Afrique so sama e weeyo, tawi ko hakkillaji garɗuɗi, ɓiɓɓe fulɓe dadiɓe
saliɓe yaware ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe ittude yaware yiɓɓe haɓade basale human binnagal cosi miijoji mumen e weeyo tafi miijoji mumen e weeyo cosi nde ɗo fedde witede heblo sukaɓe afrique tawatede hande e nder nogas e jeegom leydi e nder wertago windere musidɓe tedduɓe tawa e nder nden fedde ene tawe hen ɓiɓɓe fulɓe jeeyaɓe to leydi Mauritanie jeeyaɓe to leydi Mali to leydi Sénégal to leydi Gambie musidɓe tedduɓe e yoga e leydi Guinée tawa kamɓe foof miijo ngo ko woto feere nde ko wotere yen keblu sukaɓe men tawa kadi sosingon miijo ko ɗanniyankoɓe wonɓe e leyɗele ɓe wonɓe e nder donge Afrique ɓe wonɓe nder leyɗe Europe aji caggal nde ɓe jii caɗele ɓe keɓateɗe leɗɗele caggal nde ɓe teski e oɗo saaha maɗanne nattu joni joni nde wonnoon windere nde koko fof ko hiɓɓi ko ɗum waɗi ɓe mbi caɗele ɓe keeɓiɗe yoɓe coos fedde heblo sukaɓe Afrique ɓe maha école aji ɓe ndumba hen sukaɓe men sukaɓe ɓe jangga jangde moƴƴere keble e hen heblo wona métier tawa kamɓe caɗele ɓe jiiɗe sukaɓe men aroɓe janggo jiyetaɗen caɗele musibbam tedduɓe e nder nogas jo leydi nogas e jeegom leydi mbiɗen hande heblo sukaɓe Afrique ne tawe hen cate mum ne tawe hen tawa kala lewru renduɓe e ndin leydi ene mbaɗa piye mumen ene ndendina koppereji mumen tawa kadi ene udditi ko wiyete compte bancaire e dendagal ko rotta eɗen doɓale ene yuppiye to guergal manggal ngal tawa kadi ko compte bancaire udditaɗo e nder leydi Sénégal nde won noon ko toon siège social o woni fedde nde siège social fedde nde so tawi leyɗele Afrique foof siège social mumen woni union africaine woni koto leydi Nigéria to Abuja enen ɗeɗo nogas e jeegom leyɗele to fedde heblo sukaɓe Afrique tawete siège social mumen ene tawe e nder leydi Sénégal e nder wuuro men witego Kidira tawa gardiɗo fedde nde poppe e nder windere ko musidɗo men jinnaɗo men ceerno men ceerno mo wona ha sidi ceerno mo mawni kinaki ceerno kadi gandanɗa hoore maɗa kumpitiɗo ko gollata ko ceerno kadi battuɗo hoore mum almudo joɗɗo almudagal joɗɗo ceernagal on woni ceerno Habous Diallo kanko ceerno Habous Diallo ko kanko woni hoorejo windere fedde heblo sukaɓe Afrique tawi tongode makko ko 00 221 77 554 75 54 ko nde ɗo woni tongode ceerno Habous Diallo kanko woni gardiɗo heblo sukaɓe Afrique windere e kala jokkodirɗe e makko ma heeb ko laaɓi ko fate heblo sukaɓe Afrique eɗen dokka ɗo tongode e nder leyɗele yoga e leyɗele to heblo sukaɓe Afrique tawate hayso wona kanƴe foof eɗen mbaɗi erago noon fade dendagal ɓiɓɓe fulɓe windere to tawate ha tengti ɗanniyankoɓe men tawateɓe e nder ɗeɗo leyɗele e wonɓe e nder cuuɗi men e nder ɗeɗo leyɗele heblo sukaɓe Afrique ne tawe hen leydi foof ma en dokku hayso ko yimɓe ɗiɗo walla neɗɗo goto tawa ko joɗini ɗon nden fedde heblo sukaɓe Afrique sa jokkodiri e mum ma heeb hen ko laaɓi musibbam tedduɓe so tawi koto leydi France noddata ko Nene Mariame Tijane Ba tongode makko ko 652 80 91 46 tawi koto leydi Espagne joɗini toon fedde heblo sukaɓe Afrique ko Mamadou Ibrahima Sow mbaɗata ko 632 54 77 24 tawi koto leydi Italie wonani on toon ko Amadou Tidiane Ly walla mbiyen Amadou Tidiane War ma mbiyen Foutanké Ly mbaɗata ko 324
619 94 34 tawi koto leydi Belgique joni ni toon fedde nde ko Mamadou Boubouba mbaɗata ko 465 13 68 38 tawi koto leydi Grèce joɗini toon fedde nde ko Malick Sy mbaɗata ko 694 98 720 79 tawi koto UK tawata toon tawite toon ko Bakary Ba noon mbaɗata ko 44 74 50 20 24 67 04 mbiɗen ko 44 74 50 24 67 04 ko Bakary Ba to UK tawi koto dowlaji dentuɗi Amérique wonani en toon ko ceerno men ceerno Chérif Dia gorko joom sira mbaɗata ko plus 1 513 386 44 81 so tawi koto Afrique du Sud tawaten toon ko Amadou Gatambare Ba mbaɗata ko plus 27 82 632 12 12 so tawi koto Mozambique tawaten toon ko Bagno Ndiathia mbatta ko 258 86 69 38 227 so tawi koto leydi Gabon eɗen tawa toon Hamza Gassama caggal ne mbaɗɗa 00 241 mbatta ko 02 77 98 93 eɗen tawa toon kadi Ba Demba Idi mbaɗa 06 91 70 48 so tawi ko leydi Congo Brazzaville ene joɗani en toon Qali Abouba gonɗo hande e jillu mum e nder leydi Mauritanie mbaɗata ko 05 557 40 17 walla nodda Abdoul Mamadou Bokoum tawateɗo to Brazzaville mbaɗata ko 05 557 43 59 sa yeehi to Pointe Noire ma taw toon Issa Camara mbaɗata ko 06 643 82 89 so tawi koto leydi Angola eɗen tawa toon Ousmane Sidi Diallo mbaɗata ko 244 921 693 753 so tawi koye nder leydi Sénégal nodda Kadiata Abdoulaye Dem mbaɗata ko 77 647 13 04 eɗen tawa toon kadi bani men debbo Houlémata Diallo mbaɗa 77 118 45 56 tawi koto leydi Côte d'Ivoire aɗa tawa toon Ibrahima Talla mbaɗa 225 47 45 95 65 so tawi koto leydi Mauritanie eɗen tawa toon ceerno Boubacar Gaye mbaɗata ko 46 54 54 20 tawi koto leydi Mali joɗani en toon ko Moukhtar Sow mbatta ko 223 76 36 15 59 tawi koto leydi Maroc eɗen tawa toon Ibrahima Ndiaye mbaɗa 212 604 07 25 58 so tawi koto leydi Gambie mbaɗata ko 220 297 56 56 walla mbaɗa 396 15 47 sa yi ha to leydi Togo ma taw toon Bakary Ba mbaɗata ko 228 92 86 29 32 so tawi kadi koto Arabie Saoudite mbaɗata koto 90 531 251 46 82 sa yi ha to leydi Libye ma taw toon Hamidou Ba
mbaɗata ko 218 94 54 01 655 sa yi ha to leydi Chine ma taw toon Mamadou Gambi tawata mbaɗata ko plus 86 134 16 17 34 80 musidɓe tedduɓe ɗeɗo limɓe ɓe limtuɗen inde ɗe limtuɗen e ɗeɗo tonggode ɗe kalɗen ko tonggode yimɓe hoolaɓe joɗiniɓe heblo sukaɓe Afrique e nder ɗeɗo leyɗele e nder ndeɗo windere e oɗo saaha joni mbiɗen siège social men tawate koto Kidira leydi Sénégal boowe keɓama musidɓe tedduɓe haalisaji pundima rendinede eɗen jakori e mayirde nde ɗo hitande ko addi ko hitande nde ne maya ma golle ɗe puɗɗe école aji mawɗi mahe ngardine musidɓe tedduɓe sukaɓe men jangga hen jangde timmude caggal nde leydi Sénégal umma ma en jaɓan e leyɗele keddiɗe ma Mauritanie walla Mali walla Gambie toon école aji cose toon jangguinoɓe heblaɓe moƴƴo heblo moƴƴo kebloɓe sukaɓe mbaɗe hen sukaɓe men keblo heblo moƴƴo beele janggo ene mbawa naftude leñol ngol ene mbawa jogade koye mumen tawa mayitaji ɗi laddeli musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam fullaɓe barke eɗen eeri dendagal renndo ngo kala to ɓiɓɓe fulɓe goni e leydi hayso koɓe yimɓe ɗiɗo eɓe mbawi wadde fedde kala koɓe kattani eɓe piya kala lewru ɓe mbaɗa carte mabɓe ko kamɓe tajata coggu mabɓe kala koɓe mbawi rendinde famɗani famdata hewata kala ko adda yontina ko joga ko puɗɗoɗen école aji men puɗɗoɗen mahirde école aji men mbaɗen hen sukaɓe men ko ɗum woni erago men heblo sukaɓe Afrique wona Abdoulaye Sarr Djeyi heblo sukaɓe Afrique wona ceerno Habous Diallo Djeyi heblo sukaɓe Afrique wona Nene Mariam Tijani Djeyi heblo sukaɓe Afrique wona Chérif Dia Djeyi heblo sukaɓe Afrique wona Qali Abouba Djeyi heblo sukaɓe Afrique wona Mauritanie Djeyi wona Sénégal Djeyi wona Mali wona Gambie heblo sukaɓe Afrique ko dendagal sukaɓe men dendagal to sukaɓe Afrique naɓe tawate ha tengti e sukaɓe fulɓe ɓiɓɓe fulɓe mbimi e mbimami musidɓe tedduɓe yontido ndenten ndendinen doole men mon foof adda cetta mum seeɗa o so rendi tan itten wonata e hakkillaji men itten yahata e hakkillaji men itten ɓe ko funtoɓe itten ɓe ko ñamoɓe kalisaji ala foof biyaɗo yo yaltina lewru ko ɓuuri ujunere CFA ala foof biyaɗo yo yaltin lewru ko ɓuuri 10 euro CFA 10 euro taw halis euro ala biyaɗo yo yaltinna e lewru ko ɓuuri 10 dollar musidɓe tedduɓe ndeke andi wona funti saabu jamma ñalawma wol funtoɓe ma ene ñamanma haalisaji kewɗi tawa nafani leñol ngol oɗo seeɗa dendinteɗe noon ko beele nafta leñol ngol lafta sukaɓe men janggo musidɓe tedduɓe compte bancaire nana uddita tawa kadi jiimi hen ko ceerno men ceerno Habous Diallo ko ladde leñol ngol e dendagal ko waɗa hen foof commission ngaji ne woodi trésorier ji ne goodi commissaire uji de compte ne goodi kala mbuɗu ngu neɗɗo waɗi hen yo andu ma haalan so mbuɗu mum rewi hay mbuɗu gotu ñametake hay goto kadi ɗawaka e ngoɗo erango musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe jaam dendagal rendoji men rendo fulɓe buuɗal yurmede so feeri feeñede windere buuɗal yurmede men hande ko hirjino wonno ko fate heblo sukaɓe Afrique e sowte musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo Allah rokku en ñallude jaam.